أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن tokkitinani do madda men tawhid en widum nastorgel tawhid ko en timminita goddo darna jangugo tawhid o beddani ngam do kadum fuddorde on tan ko en jangata hande do wala der muqarrara men idon no yela bo kur hande do wona no en direct do zoom eba ko moy jamano question mu en direct do man en jaba dum sujet très important hami mabbita himbe gite mabbita be ngandi ko moy laara dum dume on hallende be kallele je woni der shirku der siri der bude kuman yawgo ha mallum ko en jangini ha der tawhid men man jiran séance je en wadi ko sali hande en do janga do ko larani tongayeje hatum mere irin ko mal buden man hokkata himbe yahobe ha mabbe wiya be nda wadu ni be ni to wadi ni wadan ni mi wino men bo ha men do kam buden man wala sirobe man je andi jangi siri man comme in science je be do qualifier do mari diplôme do man do wala dum huyu haya on do tefa ko yakka on tan ha men bana be wi mal zamba ha men kam nana dum bude na dum siro na dum bade tan be andi siri mabbe wan be wadan ni be ni pat man ni vurtinan dina islam dammuka man pat man yarani yite jahannama siri bude je woni ha men maydo ni tanni wata budeji men wala andal ko be andi dum hoyo hayatan tanni kanjum man fu vurtinte dina islam wala se ko do man annabi jo wi sallallahu alaihi wasallam ko mo yahi ha budejo yecci mo hala o jabayo wi amin kanane ma mi testa mo tan Allah ida jule ma ko balle 40 to goddo man jabi bo o wurti dina islam to mo yahi ha jabi to ngayre kana en andi kadi o nuddini be budejo man to en de ya lara image to ngayeje gotel ha timmida dede ko be hokkata himbe mi volwan bo do man je siri man je charme je karfa je ko watta on pat mi hollan banni non goddo lara tan to do image ji ma ya laran couleur violet don do bari ko wadi mi mabbi banni do bo en andidirbe mi andi himbe ha men no wa'i ado habda jangina goddo ta o ya habude kanko bonane ma kanjum man o tefata ustaz ado mari bana do funi fabbi amedai hokkugo amin to mi mabbi ko mabbete do man gapat amma do ha biya da mangandi ma ko mabbita on nana dum je hutinirgo Allah rene Allah renam Allah renu en Allah hadu en ni hutinirgo do ko wadi bo kur hande do tammi jutugo se on munya banni mai non ko wadi bo ngam en do dara jula en wiyo hokkutugo jawmirawo haqqe mako kanyum woni tawhid Allah wiya Qur'an o ma qadarullah ka qadri do enen kata en jaba wonugo der man himbe je darjidinai Allah dede daraja mako himbe je rewray Allah no hani rewre himbe je hokkitai Allah ilahiyati mako laminka ku dewal mako ta en jaba en wona der mabbe do on haaje men be jangugo tawhid haragare man enen bo en wawani wiigo yo la ilaha indana siwallah en walani jawmirawo ko luti Allah dum do on en mari haaje den kam ta goddo jaba yana der ngaska irin kujeji bana dido man do ngam biada majo darano jula tawari anasti julde awi Allahu akbar Allah man buri maunugo anangi koppigo ado janga fatiha ma kadi tawon ayami moyo ihdinas siratal mustaqim petel manni de sappo e jeedidi yahan go hande no awawi nafugo bo alori fayin awi mo siratal ladina an'amta alaihim datal bo singal ben be amodi do ayidi o handite awi mo bo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an fere ma mi rewata bawi go mi jillata an fere ma mi dabbitirta wallinde bawi go wala mo mi yahata do pat a yecci Allah de nangi koppi awi hormo wodani ma pindijo Allah man alori a bangti awi sami Allahu liman hamida jawmirawo nani on gettudo ma yetti mo rabbana alkal hamdu jawmirawo amin antan fere wa antan min yetti gettoje bo ceniide labde barkidinaade asujidi awi hormo wodani on burdo bangago a joti awi rabbi ghfir li Allah am yafam a timmini do an pat a badi silmunugo a fuddi numugo kai dikam yalta da wayne aw baba wayne do min dilla ha mal wayne do mi yami lara hala nawli ko amdo he iyam banni sebe fartamo aw malla sebe mbaramo aw sebe sautinamo
irin ko laran banni go fuɗɗi jinjugo ha hoorema daga a silminai nder julde go dey a silmini Allah ɗon laare nda ko a wimo a timmini ha julde a holla mo yo an kam jance on a waɗi mo a wayliti paɗe ma a dilli ha budego a dilli ha siro a dilli ha larndo to ɗo man ɗo na a yibbini julde an daga a timminai ndena nden a dilli ha Allah ma je gonga je a yiɗi humtine haje to a yahi bo ɓe hokkima tongayeje je en tammi laarugo jotta man ɗo to Allah renu en goɗɗo wala nafugo wala julugo tasban juulan jango fajiri a tawa mo ɗo wula citta ha ɓawo saare oɗo hasna ira ɗo oɗo waɗani ɗo mai on woni a wurti dina islam ɗo siri man bo na ɓe wi nangata huwata huwan siri nangi annabijo sallallahu alaihi wasallam hattona andata nangatam nangete taka se en dara darnde ɓe askaruji laɓɗi je annabijo sallallahu alaihi wasallam ha tumeje en tami larugo an ɗo hami ƴamama su'al gotel a fama yo ɗum geddal ɗum keferaku a tawi hadis je annabijo waɗi million ji hadis je annabijo woodi hadis gotel a tawi je nda ɗo bo ha timmere ni annabijo acci ɓawo mako o wi ummatore mako hutinirana nda ɗo ni ha tummere annabijo windi nde kayre bo faida ha tummere annabijo ha tummeje gonɗo duniya ɗo waɗi milliard ni gotel wonata je annabijo himu do haala ɗo kadi a faman mi wi leson hande ɗo jutan man sei en muña banni man to en fuɗɗa ɓe ha tummeje man bo kadi a laara a faman ɗum rewgo takle Allah ɓe accina Allah ha tummere arandere laaru ko windi dow ton ha dow waɗi yasin wal qur'anil hakim amma nder man ko yiɗi wigo haɗɗo ni ɗum je no wiyata ɗo ba on wiyata jalbugo kanjum o ƴoniri ɗum mi nyukkini ko woni ha caka man ɗo ngam ta goɗɗo feere kam hosa winda to a laari boɗɗum na ɗo yiɗo windi qul huwallahu ahad allahu samad to a yina a wiyam aya qur'an banni e fewata ma wiwa kayya na ɗum aya qur'an na vurtuɓe ɓe fewan mon nga ɓe anda on fewre mere laaru haɗɗo ɗo hami an cercle a janginami ɗo a yeccami ɗum inde moyon ɗo je mi encadri ɗo malaika jibril daga nde en ɗo tora jibril bo ɗo malaika mika'il daga nde en ɗo tora malaika mika'il ɗum tagdi Allah acci taggowo ɗo tora tagdi ɗo azra'il je to bo israfil en andi bo ɗo pat ɗum malaika en Allah la ya'suna Allah ma amarahum ko Allah umri bo ɓe yeddatamo ɗo go'o nden haɗɗo waɗi arrahman allama alquran ɗo kapat ha ɓe wiyama ɗum qur'an on qaf wal qur'an yasin wal qur'an ɗo bo mi maɓɓi ɗum ngam ta anda ɗum e gaɗɗo feere kam hositan ɗo man banni fo yawo fonda wiya yahanna yahata to ɗo man wiyay to ɓe siriya ɓe charmiri man nangata nangan amma jotta kam ɗumera gare man parce que le désordre et le péché peut être collectif mais la rétribution est individuelle an be bude on hawti on siri nawli ko ma aw malla patron ma amma dargal kam andu feere ma tan mi warugo dara a fota wiya bo Allah bude ɗo on ni halkiyam jotta bo en dillaje ɗo to a jangi ɗo na ɗum qul a'udhu bi rabbil falaq na ha sera ɗo ami an cadre kanjum fu a laara boɗɗum o sa couleur rouge laaru qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq ha timmi gal ɗo wona ɗum qul a'udhu bi rabbin nas na e yama ɗum aya qur'an mais ɗo o yeccatama ɗum e ɗum yiɗi wiugo mo jangi suriyaniya andan ɗo ɗum ɗume on mi yiɗa nastugo nder détail en tan mi laarugo ɗum inchallah niveau 2 walla niveau 3 to ɗo pat ɗo ɗum ɗon mari signification ɗo pat ɗon mari signification ergonométrie d'un nombre ésotérisme d'un nombre arcane exotérique endotérique non forme trigonométrique non comment on appelle ça arithmétique trigonométrique ɗo pat ɗon en vol nder ɗo may hidde ko ɓe vurtina ko a yiɗo man to pat man ni ɗum buudeku man on tan islam jaɓata ko a hutinira hunde a wiya ta goɗɗo laara ngaɗo ɗum aya qur'an o wiyana sava aya qur'an man ɗo goɗo feere hutinirta dow lawol laɓɗum kalluɗum man o yiɗi waɗurgo man to a jangi ko taari ɗo bo na yiɗum ayatal kursi amma ɗo man ko yiɗi waɗurgo ɗo ɗon ha dow haɗɗo mi baari mi hollay ɗum mi volwata bo dow man en sala baade tan ɗum hunde hallende on en dilla haɗɗo bo laaru ittugo hakkilo gorko ɗo kana image man ɗo représentation tan mi holli je laɓɗum man kam
wala ɗo don laaru ɗo ɗo na ɗum image ɓi adamajo na bindi dow maako ɗo pat mi maɓɓi ɓe anniya irin ko larani banni ɓe hokkama ɓe wi'a a waɗu ni a hosa inde gorko man a waɗa ni a waɗita ni to irin ko larani banni man ɗo kanjum on masibo man en sala ɗo man bo fahin nda ɗo ɗum ɗume on sam useni gongani laaru useni ɓi adamajo on o julɗo oɗo tammi kanko bo o mayen o wala yenande o yiɗi bo ya aljanna Allah wiya mo nda ɗo dillu aljanna nden waɗa ɗo o hosa ɗum waɗa ɓi adamajo ba mako yiwa kosɗe ɓandu juuɗe kanjum wimon buuden ha men ɗo wala buude ko ɓe andi ɗum hoyo haya nyama tan kuje banniɗo ɓe anda ɗum en nastata dangle détail ɓe hollina mon tan to ndaɗo ɗo kami daran mi volwa dow man ɗo karfa kalluɗum je jillaka man laaru waɗɗo alfirak farquji ɓe sendidira al adawa wal bagda ila yaumil qiyama ɓe wata lural ɓe ŋaygu ɓe hallende hakkunde debbo ɓe gorko bana kosɗe yaare ɗo kosɗe mum hawtidirta bana kosɗe an hawtidiray ɗo ɗo dillani banni ɓe sendidirta ɓe gorko ɓe debbo mako man ɗo nawli ko ya tawa bude wiya mo useni jotta ka nana mi yiɗi o wurta sare tan mi yiɗi yo o wurta nden ɓe hasna mo banni laaru mo wali ɗo mayiɗo ɓe hasni on to a yi image yeeso man bo yi'u ɗum debbo on al adawa wal bagda ila yaumil qiyama haɗɗo bo mi baari ko barete ngam mi andi no en wa'i goɗɗo feere aɗo jangina mo tawa waɗa ɗum kanjum man on oɗon ɗaɓɓita duuɓi haya o waɗa to Allah renu en karfa ɓe waɗa ɓe wartira debbo an mettuɗo ha yeeso gorko ba toke yaare ba kosɗe ɗo hawtidiray ɓe hawtidirta fahin abadan nden bo o maya ɓe mbara mo direct ɓe siren ɓe hasna mo to ɓe iran ɗum ha ta en nasta dans les détails ɓe iran ɗum quelque part ni irin ko larani banni man fanno ɓe ittay ɗum o heftitay bo jam ɓe mbara mo to ginnawol ɓe yerɓata ɗeɗɗa mo mbara to ɗo man to noyi to jahe man ɓe hawtata mo ngam taskhirul hayawan ɗon elta dabbaji wara tawa mo irin ko larani banni man ɗo ɗon nangan hanyo ya ko moye dara darde ɓe qur'an mum ɓe askarji mum inchallah jawmirawo on renowo to Allah renu en Allah haɗu ɓi adamajo nastugo banniɗo man ngam wala no goɗɗo waɗira ɗo a torra nafsu ya Allah tagi teddini wi laqad halaknal insana fi ahsani taqwim nden ana ɗo tamma to a maayi kadi Allah wiyama sava yahu aljanna a vivi boɗɗum noyinoma goɗɗo yahata waɗa ɗo nden o warta o wara o wala tranquille kanko bo tamma savage accompli o farti nawli ko wan hoti saare maɓɓe jahe man yahi o ginnawol man ɗeɗɗi mbari man ɓe iri ɗum man ɗume o heɓi c'est pour combien de temps o siri nawli ko mako man to habdi man ko ɗum mari duuɓi 30 yake o waɗa siri mako man ɗuuɗi man 17 ans yaago 20 ans to cikki 50 ans ni gorko mako an tefa ɓangugo feere donc o saahi aljanna mako o sippi aljanna mako pour une vie de 17 ans be gorko juste ngam o wañino nawli ko tan aw malla goɗɗo gorko siri patron mum juste pour une belle vie ɓe wiyatago pour 17 ans tan feere a tawa ma o siri nawli ko o farti ɗum o mbari ɗum nanama ha gorko darji ɗiniɗo jogowo saare gorko mo sefnata yoɓata yiite yoɓata ndiyam wartana mo kanko man o farti nawli ko oɗo yara bone man wi am nani mi jooɗi feere am kam irin ko larani baɗɗeji banni man ɗo to dikkinama nawliraɓe tati dow siri gotel ɗo man to nda ɗo bo ɗum karfa mana je karfa mbara ɓe sendidiraɓe may tan na laari forme yaare man dow yaare man bo laaru bindi ɗon do ton mi baari yaɗɗo ngam mi andi no en wayi ba tooke hakkunde gorko be debbo mum ɓe warta ɗum nafata ɗum jooɗiditta ɗum welnata ɗum yahata o man bo yiɗi to ma e nasta aljanna handa aljanna je toy kadi to o yiɗi kam o tuubina Allah o yaw itta siri o yecca mo o siri bo mi sirinoma yaafam yowwa o man to yaafimo nden kadi aljanna mako o lorni dow mum nden dara o huwa kuuɗe ka ɗuuɗa haɗɗo bo fahinda ɗum ɗo laaru boɗɗum gorko be debbo to a ayni sura ɗo boɗɗum amma laaru inde moy be moy fahin haɗɗo Azrail
mi encadra ɗum be rouge fahin. Azrail haɗo Mikail haɗo Jibril siroman haɗo bo nan Israfil on hami bari ɗo. To daga nde en ɗo tora Allah be inde malaika en bo inde malaika en mi bari ɗo bo ngam andugo no en wa'i. Goɗɗo fere ka kanjum man o tefata charme bana wala ko sali hakkunde juuɗe ɗiɗi ɗo ko ndiyam simtata hakkunde amin. Mi laray bo nawlirawo man warata nasta ɗo rufa haalaji ɗo furta gite alhaali bo be siri o heɓiri gorko man. To siri ka bo ko ɗume ɗo mari dadde péramtion. Siri kam ɗo mari dadde péramtion. A weltinoran je lebbi seɗɗa duɓi seɗɗa maman nde ɓadi watugo pat a teftamal bude maman ya hesɗitina banni ha wade wara hose kadi a yatawa Allah a yecca mo ɗume waɗi a waɗi ɗo man. Non fahinta nda je ɗo bo mi bari sera ɗo ka pat mi acci laaru ko ɓe wiyata a caka ɗo fulan ibnu fulana wayne ɓi wayne fulan bintu fulana. Waɗa goɗɗo man be inde dada mako baba mako pat nder ɗo man. Mi wiyo ɗume waɗi goɗɗo hutinirta inde goɗɗo hutinira inde goɗɗo feere ha a waɗira ɗume asiri mo man on. Asiri mo goɗɗo feere wiyete a ustaz noy to ɗum gorko am on bo asiri mo man on yahan jahannama man kanjum fu. A ustaz noy to hami waɗa mo acca mbal on bo asiri mo a yahan yite jahannama to ni a maayi banni man on yafindiray. Ustaz noy to hami waɗa mo acca njeenu on bo asiri mo na oho ɗum siri oho jam ɗum yite on tan sai a tuba daga a mayay a lortina Allah ya itta siri man. Ndikkinama gorko ma man maya yaro mbal aw malla o maya o njeno man do an a maya asiri mo. Ndikkinama gorko a maya o fijo o caca. Ndikkinama gorko a maya o yaro mbal do wona yo an a mayi asiri no mo. Noy to taka asiri mo acci mbal sai a mayi an a acci mo do duniya do aw malla asiri mo sai o accay mbal go sai an go bo a yeccay mo asiri mo on yafindiray a maayi ha ɓawo to no hiriti walla bo ɓawo wade ma o finti o wiyata kay dikkata gu darnam ballo debbo am maayi a yiyay masibo jotta ka an feere ma yata yite na siri ma ka ittinay mo mbalgo ɓawo a maayi on o acci mbal on yafindirayno bo. To ɗo on masibo man siri ka daytuɗum ko ɗum nafata bana inde man ha tummere ɗo ha tummere tum a habdan amma ha tummere sai min habdina mon ɓe ɗo habdinama ha tummere ɓe hokkima tummere tonga yere ha tummere siri man ɗo wala ko ɗum nafata. To ɗum nafanno a tawanno ha tummere je annabijo acci wala tummere annabijo acci. Annabijo sallallahu alaihi wasallam be andal Allah hokkimo ɗo patni kanko ha o maayo waɗay ha tummere na yi ɗo bo ɗo kama na yi be français ɗo windi haɗɗo écrire le nom ha nder mimi manga mi bari luttuɗum man ngam mi andi yimɓe feere ka ɗo tefa ɗo man. To Allah renu en na yi ɗo pat goɗɗo winda ɗo boyo ésotérique de nombre je mi wiyatama formule trigonométrique den nombre walla la somme pythagoricienne den nombre bo aw malla la forme pythagoricienne den nombre ɓe hawtata ha nder langue suryanique wi'ama qisaji feere langue annabi adama alayhi salam on nayi o hawti on o wurtini ɗo a tasba ɗum 1111 fois a winda inde goɗɗo an haɗɗo bo kuje feere ɗon haɗɗo man mangani a winda ɗumena nder ton kanjum mi bari ɗum. To Allah renu en pat mai nafata wala ko ɗum nafata. Allah ɗo tanke a darjiɗinay mo no hani o darjiɗine wallahi wala ɓi adamajo foti yaha ngam kanko taggi men wala mo ɓurata mo bo andugo men. An be hoore mama to gorko ma wari saare aw malla debbo ma wari tawima mangtima leelima gorko wara mangta debbo mum leela ɗum timmina yaɗo jooɗi fooɗa shisha be ɓikkoye rooɓe buduhoy petpetoye semtata fuɗɗi je mum kesum ɗo jooɗi fooɗa shisha ni ngendewa duuɓi 50-50 jooɗi ɓe ɓikkoye 18 ans fooɗa shisha aɗo sala an debbo mako go a laari mo jango to o wari fayin o leela mamana croyan na to banni an bo to a dari a juuli a yecci Allah subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal ala rabbana lakal hamdu waya a silmini a dilli a siroɗo banni ma non. To Allah renu en ngam gorko to dari mangtima leelima
nden a tawi lelol man ɗum gonga daga nder ɓernde, amma a wurti a tawaymo nder désordre a croyat mo. Ittaka hollini Allah man fu degré no a nuɗɗinirimo ɗo kanjum on hokkatama do'a ma jaba man ɗo, degré ja nuɗɗini. To banto himɓe ɗon no nuɗɗini Allah bana no ɓe nuɗɗiniri tongayeje, buude, siri, layaji, moymo may ɗo, banni man do'ayeje maɓɓe jabanno bo. Ɗo man fu to a waɗi foti jaba Allah ka ko yaali mo ayata ha duniya ɗo o Ar-Rahman, o huɓa hinnejo ha duniya ɗo Ar-Rahman, o hokkete gal lawol nyoroɗum man a tokkirini o hokke, amma ha lahira noy haje ma pat bo a itto ama ya nasta aljanna on. Laruɗo bo fayin irin ko larani kuje banni man ɗo. En tan mi nastugo détail man to ha niveau 2 to ha niveau 3 inchallah. To ndaɗo bo mi bari je dow man charme o wi ha ɓe accugo numéro mako samma, amma mi ta'an parti ɗo kam ngam yimɓe fere kam ɓe tan mi howgo numéro man ƴona mo, to Allah renu en. To laru je ɗo bo charme ha ɓe accugo numéro téléphone mako sam, mi bari numéro man ngam goɗɗo fere kam hosan numéro man ƴona mo. Charmugo ɓi adamajo itta mo hakkilo warta wala ko yiɗi wala ko yiyata o nanata, sai ko mi vi sai ko mi yiɗi, irin ko larani banni man ɗo, sai ko mi vi sai ko mi yiɗi, sai ko mi vi sai ko mi waɗi. Larule jangule na ɗo ka français ma o windi ha les man, o windi atton rendre un homme ou une femme fou de toi obéit comme un chien. Goɗɗo man ɗowtanama barawandu, ɗo ɗo a julɗo on a waɗa ɓi adamajo banni, a itta mo hakkilo, a wartira mo wala ko yiyata sai an, wala ko yiɗi sai an, o yiyata o nanata sai an, dada mako ɗowtinta sai an, baba mako ɗowtinta sai an, ko ɓe ƴami mo pat o yaha mi ƴama madame vi ni, madame vi mi waɗa ni, madame vi mi farta ni, aw malla gorko ya waɗa debbo mum. Warta ko ɓe ƴami mo ha leñol mako pat ha o ƴama baba wayne, sai to baba wayne dungi, sai to ni waɗi ni, sai to ni waɗi ni, ɓe sawtini ɓi goɗɗo, nden bo yiɗi to ma ya aljanna. En nastata nder détail dow man be hakkilo bannini, en ɗo holla image on tan. To nda o bo na on laari o hollinama yo na yiɓe fewete ta jaɓu haala maɓɓe, na ɗum inde Allahu be Qahharu en hutiniri be As-Samadu, kanjum on waɗi nini o mawnini sadiwol ngol ha o yeccama ko a falata ton ton inde dabbawa ni be ni be ni be yadamajo bo inde mum ni. Laaru ha les man bo ko windi le se faire aimer à la grande folie par une personne rapidement. Kanko fu hokki numéro mako waɗɗo ɗo maɓɓi jotta kam heɓata kadi. Allah renu en, ɗo joɗi banni kañum bo ɗo on sana'a mum, halkugo ɓiɓɓe adama wurtina ɓe lawol islam, to mayi tubay yaha yite dow mere. Nda fere fayin ɗo bo irin tongayeje je a vowi man ɗo jotta ka accu ɗum a andi ɗum voɗay ɗum harmi accu, laari waɗa salatu do annabijo dow ton pat haɓe justifia ma dina. Cheikh Abdourahman al Akhdari bo wimen al aqlu biddini aw bi shafa'a. To irin ko larani banni man ɗo ta goɗɗo jaɓa, goɗɗo nyukka ɓawo dina ɗon nyama, na yiɗo bo li jalbi risqi, jalbu be risku ma fu hawta ɗo man. To a windi ɗum a waɗi ɗum, nden annabijo janginayi ɗum, annabijo accay je mum, annabijo waɗay je muɗum. Allah renu en, Allah hoynan en, Allah famnu en dina labka. Nda fere bo fahin banni man to en nastata nder détail ba en wiɗo ɗum juuti jotta ma 24 minutes c'est trop. To Allah famnu en inchallah mi organisan tema en waɗa ɗum dow Zoom man pour bien clarifier dow ɗo man. Allah wawnu, Allah famnu, Allah finditinen en cak yimɓe acca. On moɗo sira ma accu wala ko ɗum nafata, ɗuuɗi man dow ɗo 10 ans 20 ans ni jam gorko aman ndamo wala ko watta be mako, a nafata o nafata, vous êtes fini. Aw malla tema ma a vivata 40 ans, a 39 ans a mayi, 38 ans 30 ans a mayi, ɗume ɗum nafete? Yenande ɗo c'est pour l'éternité, lahira c'est pour l'éternité, duniya ɗo kadum jisdeyel non non tan. Ko a fuɗɗino sirugo nawli ko an ɗon marcha darnu jotta, ittu wokan Allah, tubina Allah, a tora yafo ya nawli ko man inchallah Allah lornanen en pat dow lawol laɓɗum. To en acci kujeji ɗini, to shirku ɗo majjiti, ngendam men en pat weltan. To Allah hoynu. Ko to aɗon no sira patron ma ha lumo, aw nawli ko ma, aw goɗɗo ha kugal, aw ko moy aɗon no sira ille pat tar
foti aya itta siri man fista a vonna ɗum o lorta dol normal mako on yafindira a woka jam duniya welti banane ɗume ma patta a jilla ta rewa Allah nden a wadda jilla hunde fere nder ton a wala nafugo janga Qur'an jango aɗo wula citta be babambe ha ɓawo sare hautata to ndiyam labɗam tal ma ndiyam labɗam tal amma ndiyam labɗam waddi iyam a rufi nder ton to ɗo kam ma ɗum je petel non tan je ginnaji je ɗume man ɗo pat mi yiɗano memugo hollata ɗum juuta ɗo man ma juuti jottan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.